Yamde jeedidi silmaji capantati woni koro banjangara leydi Mali, yamde jeetati silmaji capantati woni defa e to marodi leydi Niger, teddube heedibe rifi fulfulde yonti nanti don kabruji di. Ahmadou Barouba e gardindi kabaruji di Mohamed Bazoum to Algérie, horejo Niger no e dawol o yidi e dimmo makko Abdelmajid Tebboune horejo Algérie. Horebe dido be mbadi cifondire kewde ko fewti e jokkondira leydele didi de ha tengti e bangal ndenago kay ngeygu. To Mali kawral hebangal hakkunde dozobe e jiadiyankobe fodde lebinayi joni e dow ballal fedde dinaji Mali ɓortike hallaɓi e balde yaɓɓiɗe ɗe holko immini ha kawral ngal heɓali lebbi jeegom e cercle ñono jabol ngol ko e nder kabaruji ɗi wonata. Tokiba caggal balde ɗiɗi seppoji mawɗi mbaɗi e taƴugol internet neɗɗo goto mayi hen fodde yimɓe temedde nangama e seppoji baɗɗi talata hanki. Tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde hande ko alarba 14 lewru jeeɗiɗi ɓuru hitande ujunnaji ɗe nogasi go. Bisimilla mon e kabaruji ɗi. Onon e jam puɗɗortoɗen kabaruji men ko e dawol horejo Niger Mohamed Bazoum no e dawol to Algérie. Horejo Niger e ɗimmo makko Abdelmajid Tebboune horejo Algérie mbaɗi kaldal kawral ko fewti e jokkodiral leyɗele ɗiɗi ɗe ha tengti e bangal ndenagu e ngeygu. Kettoɗen no ɓuri yajirde Abdoulaye Diallo. En jillu makko to Algérie Mohamed Bazoum irima horejo leydi Algérie wonde yo o sembin darde makko nden e kala ko fati e heɓugol kulyankagal e nder Sahel, sabu ardiɗo ni leydi Algérie Abdelmajid Tebboune salino tawede kala ko yowiti e nde hare faade jiyadiyankoɓe nder Sahel e ballodiral hakkunde ɗen leyɗe ɗiɗi to bange kisal ndenagu. Ardiɗo Algérie holliti wonde haldi fotti waɗi hakkunde makko e horejo leydi Niger e ɗum Abdelmajid Tebboune wi laamu Algérie jaɓani leydi Niger ko ɓe namdi kon fuu. Algérie ɓuri mantinade e ɓeto kaalisi leydi ndi e ko fati e ndenagu e nder Afrique e kuccodiral maɓɓe e janiyankoɓe ɓen. Horejo leydi Algérie andini kadi kanko e Mohamed Bazoum itti aadi ngam uddidde keeri ɗen leyɗe ɗon ɗiɗi ngam weɓinde ngeygugu hakkunde Algérie e Niger. Mohamed Bazoum waɗi ngu jillu to leydi Algérie caggal batu leyɗe G5 Sahel nyande jene ndu lewru e siftinde. Horejo leydi France kadi Emmanuel Macron andinno e ndu lewru yawtudu wonde ɓe dartinay golle konu barkan e nder Sahel. Ko e ngol dawol keddotoɗen kerol hakkunde leydi Algérie e Niger ma uddite e ko ɓoyata e wiide Mohamed Bazoum hanki e kuccodiral makko e nantinoɓe kabaruji ɗi. Ngol dawol makko omo ardi hen e jagorɗe kewɗe e dow ɗum Mohamed Bazoum andini o holliti horejo Algérie Abdelmajid Tebboune e ɓoore mawde ko fewti e diwal Difa funnangue Niger nde ɓoore noon ko ngam artirde dognoɓe gila hitande ujunnaji ɗi e 15 rafindenagu e nder guure mumen eɓe tolno e ko ɓuri temedere ujunere Niger naaɓe. Tedduɓe koto Mali paɗen ɓuri yontere hande ñawoɓe ɓe mbaɗino ɗaɓɓande nangegol Karim Keita député kiɗɗo kono kadi lollirɗo walla mbiyen ɓiɗɗo horejo kiɗɗo Mali Ibrahima Boubacar Keita. Karim Keita koko moloyino to Côte d'Ivoire caggal ko bab makko itta e laamu hande wadde ñawore Mali no yiɗi nandemo ko fewti alhaali majjugol jaydiyanke malinajo Birama Touré woni duuɓi 5 hay goto anda ɗo woni. Awokaji makko kolli ngol nangegol ngol ɓe jiɗi nangudemo ngol rewani lawol hayde gotol. Koto Mali kettotoɗen ha joni kawral heɓangal hakkunde dozoɓe e jiadiyankoɓe dow ballal fedde dinaji Mali ɓortike ha laaɓi e balɗe yaɓɓiɗe ɗe holko immini ha kawral ngal heɓali lebbi 6 e cercle ñono. Kettoɗen jantore Minati Diallo. holko irti ko iraki ɗum woni basi gonɗo hakkunde dow sonkoɓe e jaadiyankoɓe e laamorgo ñono e wi Mohamed Moufa Aydara keƴaɗo walde au conseil islamique nadun walde dinaji e kaldal kañum e kawral keɓanogal hakkunde pelle ɗiɗɗe e laamorgo ñono yoga e dow sonkoɓe ɓe woni ko gollirali toɓɓe kawraɗe ɗe. Nogas e nayi e lewru 6 mo ɓuru yawtunu ndu dozo en jehino filade e gure ɗe woɗɗani dongal lew ngam namdade wonɓe e gure ɗe yo joɓ millionji 5 kono ɓen mbi ko million ɓe joɓata. Jihadiste en non mbi ɗum ɗo fuɗɗima ɓoyde dozo en ɓe kormaki kaldal kawral ngal ɓe mbaddanogal. E wi Sine Dambele jottinowo kabaruji walde dow sonkoɓe e laamorgo ñono jaadiyankoɓe
jiɗi imminde kawral ngal ngam haɗude demal e o wattu. landinal maɓɓe e heɓidanoli joni woni ko ɓe ittiri landinaɓe ɗum waɗi so immini kawral ngal sabi e baasi ardiɗo o wattu wari e wattu ɓe e ñaguitike darnugol baasi e majjum min jiidano baasi o darne nden kamen gaɗi kawral e mijo jiyadiyankoɓe waktu demal wari ɓe imminan baasi o faa ɓe haɗa remoɓe remude. yalla hoolare ana heddi hakkunde maɓɓe naadun hoɗum hani waɗede ngam fanɗinde caɗele immagol o bone. Modibo Gadi Cissé kertoriɗo laawi ndenako wonko wi en walare nde wonɗo ne boni wonɗo ne bonayi so haut conseil islamique ne dergi dar ana hasi Allah nenno to kawragal o heɓa dow de garta ɗo gonno homo fuu daro darde mum feeso iɗum tiiɗi hande ga sanne da ƴeewi no bono immoride andintinde gilla darnugol kawral ngal hollita ko yata yimɓe joyon maayi hen e wi pelle ɗiɗɗe. caggal Mali paɗen ko to leydi Nigeria l'émir walla mbiyen mawɗo julɓe e nder laamu Kaduna arti e galle makko balle tati caggal ko difta Alhassane Adamou duuɓi 75 diftano ko alet kanko e yimɓe hewɓe jeeyaɓe e ɓesgu makko diftinoɓe ɓe ko wat boniyankoɓe andiraɓe e inde bandi woɓɓe nanganoɓe ɓe no keddi e juuɗe diftiɓe ɓe ha joni. To Burkina Faso François Compaoré miñum hoorejo kiɗɗo leydi ndi Blaise Compaoré dariɗo e yeeso suudu conseil d'état français ñande 12 lewru ndu gonɗen to Paris lamorgo leydi France no fadi battane alhaali makko o ngal woni dawal battidingal ngam wasdemo nawtede Burkina Faso to jogori nangede ko fewti rendude e wargo Norbert Zongo jayndiyanke hertorɗo tefore kettoɗen jantore nultodiraɗo men Boubacar Boli. jeddi ɗin na keewi sanne e le bangal watirede François Compaoré leydi Burkina Faso fa gose sabu emo tuume e hawtude warede kokko kibaru no anditire Norbert Zongo avocat e makko leydi France kolliti yeeso suudu saria dowru paari ton ke fata ndun suudu jaɓa signo talkuru kokkondu lawol François Compaoré watire Burkina gose kamɓe maître François Henri Briard e tawti Pierre Olivier Sûr ɓe fuyoɓe jinganoɓe o gorko e dow ka haala ɓe kollike politique naati e le golle ɗen ndelle sona laaɓal tawe ɗon hoolare waɗa hakkunde leyɗe ɗiɗi ɗen e le bangal gosede o gorko ko ɓe ɓeydi ɗon fa hannden ɓe kollike kamɓe kay iɓe andike neɗɗo maɓɓe so ni wiyamake waddete Burkina fa gose fuu o warete e le kaso saabe majjum de avocat e makko kollike wullitoy to yeeso suudu saria dowru ele leyɗo waɗeɓe toon fa wallitaɓe e miccinde ɗo yo ni wonno duuɓi nayi hikka ko jukkugo yowa e dow o gorko no antide François Compaoré ele ko haɓɓodi mayde Norbert Zongo gilla nden burkinaɓe na keɗi na jiɗi paama gonga majjum. Boubacar Boli, Ouagadougou, RFI. horejo Burundi Evariste Ndayishimiye jofna dawol makko balɗe tati hande alarba to Kinshasa leydi République démocratique du Congo hanki o yiidi e ɗimmo makko o Félix Tshisekedi ɓe ɗiɗo jewtidi jagorde mabɓe ɗe mbaddi cifodiral ko fewti e bangal mahanteri e golle mawɗe kono kadi e fannu dawro jokkodiral e ndenako. payen to leydi France caggal nde o yewti aljuma jawtuɗo o peeje hanuɗe ɓamede ngam ittude ujunere e temedere konunkoɓe guɓɓal Barkane horejo français Emmanuel Macron andini ñalawma nde golle Barkane ɗe dartoto to Sahel ɗum noon wonata ko e nder lebbi gadiɗi e hitande arore nde lomtotongal guɓɓal ko guɓɓal Takuba wonata ñiɓirde mabɓe koto ñaame leydi Niger. Emmanuel Macron andini ɗi kabaruji ko e yewtere makko ko fewti e konunkoɓe France. Tokkiba caggal balɗe ɗiɗi seppoji mawɗi mbaɗi e taƴugol internet neɗɗo goto mayi hen temedde yimɓe nanggama e seppoji baɗɗi talata hanki. Aliou Kandé. fodde temedere neɗɗo jaggama e seppoji baɗɗi talata hanki to Kiba caggal balɗe ɗiɗi e seppoji mawɗi e taƴugol internet alhaali Kiba o weeɓani ko ɗum waɗi ha hoorejo Kiba kiɗɗo Raoul Castro yalti e foftare mum talata hanki o temedere capanɗe tato seppannoɓe pawama juuɗe. Dina Star debbo youtuberjo ina jeeya ɓe polisaɓe ɓe jaggi ɓuttu artino seeɗa e nder lamorgo ngo o kono haɗani polisaɓe ɓe e konikoɓe ɓe ina dari e laabi ɗi. E on tuma Julie Chung cukko kolaɗo kuuɓal dowlaji dentuɗi Amérique holliti mettu ɓernde mum e dow kontal makko Twitter ko fati e fitinaji e jaggire softuɓe société civile en men lorrama no fewi ko ɗum woni ko wi goto e seppannoɓe ɓe. dowlaji dentuɗi Amérique noddi Kiba yoɓe gartira internet o.